Bismillahi, eɗen jannga Hidayatur Rawi li sharhi Manzumati Shabrawi. Jokku ɗerewol no foti? 25. 25, ɗerewol 25, Hidayatur Rawi li sharhi Manzumati Shabrawi, ɗerewol 25, 25. Eyyo. Wal fi'lu bis sini aw qad aw bi sawfa wa in aradta harfan fa min tilkal umuri khali. Wal fi'lu bis sini aw qad aw bi sawfa wa in aradta harfan fa min tilkal umuri khali. Wal fi'lu, o wi fi'lu. Fi'lu annditirte ko bis sini, ko sin so naati e muɗum. Sayaqulu, sayazhabu. Aw sawfa, ma walla sawfa. Ma walla sawfa naati e mum. Wal fi'lu bis sini aw qad, ma walla qad. Qad so naati e fi'lu, qad zahaba, qad yazhabu. Ene naata e maadi, ene naata e mudaari. Sin o naatata tan ko e mudaari. Aw wal fi'lu, fi'l ene annditire bis sini, sin. Sayazhabu, sayusafiru, sayanamu, sayaktubu. Naatata tan ko e mudaari. Aw qad, ma walla qad. Qad o ene naata e maadi, ene naata e mudaari. Qad zahaba, qad yazhabu, qad kadaba, qad yaktubu. Aw sawfa, ma walla bi sawfa, fi'l anndire sawfa. Sawfa o kadi naatata tan ko e mudaari. Sawfa yaqulu, sawfa yuhasabu, sawfa nuslihim naran. Eyyo. Wa in aradta harfan, o wi sa muuyi harfeere noon, hoko woni alamatul harf? O haali alamatul ismi geɗe nayi. Al ismu yu'rafu bit tanwini summa bi al wal jarri aw bi hurufil jarri kar rajuli. En njejjiti haalde darsu meɗen jawtuɗo o, kar rajuli, maale tati ndenndi e kar rajuli. Harful khafdi nani heen, al nani heen, khafdu kadi nani heen. Maale tati ndenndi heen. Nden noon maale ɗe ene kawriti. Kar rajuli. Ɗum ko to wonno alamatul ismi. Hannde ko alamatul fiili. Wal fiilu bis sini aw qad aw bi sawfa. Wa in aradta harfan, o wi saɗa muuyi maale harfeere. Fa min tilkal umuri, e ɗen ɗon geɗe fof, khaliyun, ko jeewɗo. Harfeere ala alama. Harfeere woni alama muɗum ko wasde jogaade alama, ala to heedi. Ala alama mo ene tindina ko harfeere. Dañata alamatul ismi, dañata alamatul fiili, alana hoore mum alamaji. Tarkul alamati alamatul lahu. Acceede alama woni maande makko kanko harfeere nde. Yaani omo sharhinana men, o wi o fanditi. Annal fiila aydan, wonde fiilu kadi. Lahu alamatun, ene jogii maale. Wa hiya, maale fiilu. Qad, ko qad. Qad o ko harfu tahqiqin. Ma al maadi, wondude e maadi. Wa harfu taqlilin, ko harfu taqlilin. Ma al mudaari, wondude e mudaari. Wa siinu, siin kadi ko heen jeya. Wa huwa harfu tanfisin, ko harfeere yolɗingol. Hoko firti tanfisu? Al muhlatu, ko dumunna. Wa sawfa, sawfa ko heen jeya. Wa huwa aydan, kañum kadi ko harfu tanfisin. Illa anna tanfisa, sana tan tanfisu. Fi siini, gonɗo e siin o. Aqallu, ɓuri famɗude. Minhu, e makko. Fi sawfa, e sawfa, nde mbindan minen mbiɗa heñi seeɗa, mi waɗani misaluuji, mi haalan tan. Reftu en ƴeewen seɗen mbaawi mislude. Amma qad, qad o ko harfu tahqiqin ma al maadi, wondude e maadi. Harfu tahqiqin ma al maadi ko eno qad, ala qad, qad aflahal mu'minuna, qad aflahal mu'minuna ko harfu tahqiqin, julɓe malama. Maleede julɓe nde sikke ala heen. Wa harfu taqlilin, o diwi gootel e firooji ma, so naate maadi, omo tindina taqribu. Harfu taqribin, qad qamati salatu, tindina harfu taqribin, eyyo. Wa harfu taqlilin, ko harfeere taqlilu. Ma al mudaari, wondude e mudaari, so naate mudaari, omo tindina famɗugol, ko wayno qad yasdugul kazubu, kewɗo fenaande, kazubu ko sigatu fa'ulin, so haali goonga heewaani. O qad yajuudul bakhiilu, dokkoowo ene waawi hokkude, o acci firo wonngo kadi harfu taksirin, ene wona harfu taksir. Qad yanjahul mujtahidu, neɗɗo tinniiɗo ene waawi gañaade, koko heewi, omo gaño. Qad yudrikul muta'anni ba'da hajatihi, nden noon qad jogii ko firooji nayi, harfu tahqiqin, wa harfu taqribin, harfu taqlilin, wa harfu taksirin. So naate maadi, o tindina tahqiqu e taqribu. So naate mudaari, o tindina taqlilu e taksiru. Wa siinu, siin ko heen jeya. Wa huwa harfu tanfisin, ko harfeere yolɗingol. O maana o hoko firti yolɗugol? Al muhlatu, ko dumunna. Wa sawfa, sawfa ko heen jeya. Hade ma yaade to sawfa to misilan siinu o. Sayaqulu sufaha'u minan nasi, eɓe jogori wiide, ko joni joni ɓe mbiyata. Ɗum wiyete harfu tanfisi. Tanfis gonɗo e siin o ɓuri famɗude. Sa wi sayaqumu, ko ɗo e minitaaji 3 ma o immo. Kono sa wi sawfa yaqumu, ne waawi caggal balɗe 3 o immo. Sa wi sayusafiru, ne waawi o ɗanno hannde kikiiɗe. Kono sa wi sawfa yusafiru, ko caggal yontere o fuɗɗo ɗannaade. Wa ma'nahu al-muhlatu. Wa ma'nahu sawfa o kadi firata al-muhlatu ko dumunna. As-siin, siin o firata ko al-muhlatu ko dumunna. Wa sawfa. O sawfa, sawfa kadi ko heen jeya. Wa huwa aidan. Wa huwa aidan, kanko kadi. Harfu tanfis. Harfu tanfisin ko harfeere tanfisu. Illa anna tanfisa, sana tan yolɗugol. Fi siini, to siin ɗo. Aqallu, ɓuri famɗude, minhu, e muɗum. Fi sawfa, e sawfa. Wa alam, omo ɓeydan ma heen. Annahu, wonde nazim o. Taraka, o acci kadi. Kasiran, ko heewi. Min alamatil fiili, e maale fiilu. Wa hiya tanqasimu, maale ɗe pecci. Ila salasati aqsamin, ko pecce tati. Alamatun, maande. Khassatun, heetoriinde, bil maadi, maadi. Wa hiya ta'u ta'nisi sakinatu, ta'u ta'nisi sakinatu kala ko naate e mum ko maadi. Wa alamatun, e maande. Khassatun, heeroriinde. Bil mudaari, e mudaari. Wa hiya qabuluha, ko jaɓgol mudaari o. Lam, lam, kala ko jaɓi lam yo naate muɗum ko maande, ko mudaari o. Wa alamatun, e maande wonde. Khassatun, heeroriinde. Bil amri, amru. Wa hiya dalalatuhu, ko geɗe ɗiɗi amru anndirte ko amru. Dalalatuhu ala dalabi, o tindina ɗaɓɓugol. Ma qabulihi, o jaɓa kadi. Ya al mukhadabati, yawu debbo kaldeteeɗo. Wa ma zikri sheikh, wondude e jangtaade ceernaajo o. Wa ma zakarahu sheikh, wondude ko ceernaajo o jangti. Ala, wa ma zakarahu sheikh, ko ceernaajo o jangti ko. Alamatu ko maande. Mushtarakatun, renndaande. Baynahuma, hakkunde majji. Wa hiya, kañum. Qad, ko qad. Fa innaha, qad o. Tadkhulu, omo naata e maadi. Wal mudaari, e mudaari. Wa amma siinu, so tawi ko siino o. Wa sawfa, e sawfa. Fa alamatani, ko maale ɗiɗi. Khassatani, keeroriiɗe. Bil mudaari, e mudaari. Wa amma al harfu, so tawi ko harfeere. Fa huwa ma laysat lahu alamatun, koko alaa maande. Kama qala al allamatul Hariri, hono no Hariri wiiri. Rahimahullahu, yo Allah yarlo mo. Wal harfu ma laysat lahu alama. Fa qis ala qawmi takuna allama. Wal harfu, harfeere, ma laysat lahu alama, koko alaa maande. Fa qis, qiiso, ala qawli, e dow haalam, takun, laatoɗa, allama, ka keewɗo ganndal. Omo arbono men jimol ngol, fa qawluhu, konngol makko. Wal fiilu, wal fiilu. Mubtada'un, ko mubtada'u. Wa bissini. Jarun wa majrurun. Muta'alliqun, yowiti, bi mahzufin, koko momta. Khabarun, kañum woni khabaru. Ay yu'rafu. Ay yu'rafu. Wal fiilu yu'rafu bissini. O momti yu'rafu o. Wa aw, aw o. Wa aw, aw o. Aw bi qad, aw bi sawfa. Wa aw, aw o. Aw, aw bi sawfa, aha. Wa aw qad, aw bi sawfa. Wa aw qad, aw bi sawfa. Ma'dufani, koko laafa, alayhi, e dow makko. Qusida lafzuhuma, ko lafzu majji fandita. Wal wawu, wawu o. Lil isti'nafi, ko ɓamtugol. Wa in, in o. Harfu sharɗin, ko harfu sharɗi. Wa aratta, ko fiilun wa fa'ilun. Fi mahalli jazmin, ko in o jazmiɗi. Bi in, e in o. Wa harfan, harfeere. Maf'ulun bihi. Wal fa'u, fa o. Waqi'atun fi jawabi sharɗi. Wa min tilkal umuri. Jarun wa majrurun. Khabarun muqaddamun. Wal umuri mudafun ilayhi. Khaliyun, hanno wiyeede, kono o wi khalilil wazni. Mubtada'un mu'akhkharun, ko mubtada'u cakkitiiɗo. Wa sukkinal yaa, o sukni yaayi o. Lil wazni, mbela ma yimre nde fooc. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.